Ceerno Wuri Baylo mo Guinée Conakry ɓurɗo andirede karama ko Wuri Baylo joom gandal ngal ala sikkitare ina tawe oɗo saha e nder Sénégal e legal Ouest Foire so tawi ko listihar lotngal ɗannungal dewgal caɗele dow mbaldi nden ka ɓandu kadnar udditare dabre safara rafi kala ko wawi wonde ido hajuji fof ina humto ɗo Ceerno Wuri Baylo ɗo bandiraɓe woto ngame jaɓane Ceerno Wuri Baylo e nder balɗe jeeɗiɗi tan hajuma o humto numéro o ko 77 706 03 54 77 706 03 54 ko woni kadi gare an ka holi on dongaji oho daraji hol gononnoɗo dongo daraji o gorko boɗejo waɗi rasano dariɗo muyin bismillah ma jarama alkullo holko wonno koyɗe ma hande min mi yimanamma bismillah yim ko an tan keɗimi sodanamma baɗe mi nanani holko codantumami galle baɗɗo pisin tenket mami sodane galle baddo mayo ali barka ma fullo hal non holko addunuma do maro walo do bawo am ananina walla ananani minanani reftu en bosanam baydere ko tagi anar fonto kam andara dum ummudo welto plateau arien holto paden dare ngade naro fulladu mi yahani hay nokku holmin holton to den ngade naro koldamen an haldure ma ko pertude temps min mi yehi lawol am argay gram ane min mine loramma holto nelorta kam jahana mi tamba tan jota eto mi hayti yaade ko don jottumi bismillah ma kullo to halde yam woppam tout tranquille way nene way baba yawe yam holko kewi de ladde sopama hol sopube ladde de ko fulbe mbadi ko hanani leñol fulbe ngol wulngama alay sago en badani dental be kewi dente dum ala nafoore ko gongal hay demgal ngal halaka eden kersa hay halde demgal men mimmi hersirta ko ngommi hersirde ko woni ko yawade hoore mum wara jawen ko e men en jawnaki kono en ballani ko e men en gala wallabe dum ko boyi wana hande ko hanki en gala wallobe en gala dusobe en gala pusobe en gala jingobe kadi en jidondira e koye men gaccen hare koddigal ko dum hari en bamtade jokondiren lendam ko dum woni nafoore kono en batta dum bimi hono batten dum namdurum yebobe Mamoju inshallah Allah kasani Mamoju